jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela yalla yurmo musidɗo men Diallo Siyako ɗum kanko e dendagal mayde julɓe en garti ha hande jokkude ɗo yewtere nde gonnoɗen e dow mum e deftere wiitende gurdam nulaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tawi windani en ɗum ko musidɗo men ceerno Harouna Sy tawi en darino hay sunare annabi sallallahu alayhi wa sallam caggal jaltugol aduna Abou Dalib e nene men Hadiza koye ɗum jiɗɗen jokkude e jillu mahto ɗayif ko wayno so Allah jaaɓi eɗen gandi defo makko tekkirondi makko sankima kono Abou Dalib mawɗo hasinnaɓe ho makkanaɓe gardiɗo gueɗe suudu Kaaba ndu hijjore nde e ndenka ɓulel ngel ndiyam jam dam wona on tanne giɗo makko cuusnuɗomo alɗinirimo jawdi mum yewtimo yewtirimo ɓesgu korsugu onne kadi sankimo o heddodimo e ɓesgu kono wona ɗum woni inta anniye nde caɗele ɗe ko holno diine ɗe daɗirte e ndimbaji jagge makko jani tawi rendo ngo teddinani so wona mo hulde leñol mum walla jawdi mum Mouhammad felliti yaltude wuro ngo yaando e saraji he beele ina daña yimɓe tuboɓe hesɓe julɓe ɓeydo sembe heɓe beele eɓe cembulina kuule ɓe kerse o felliti yaadude e Zeydi ɓe tindi ɗayif toon boom makkanaɓe ina toon nde tawno hayso tawi gure ɗiɗi ɗe ɓurani weldude saabu kirondirgol sanamuji e ɓengu babagu kono wuro ngo kongo wuro leppugu moƴƴugu leydi hewgo nguura jeeyi sewo tamoroje dammiri e guese sewo sewoji goɗɗe eɓe jogui sanam gandaɗo kewɗo rewede mbiyeteɗo Allata nde ɓe jetti nulaɗo fayi e wajade omo jangga Qur'ana omo fodanaɓe aljanna so ɓe jaaɓi omo hulɓiniraɓe jeygue so ɓe turti ɓe lundima yimɓeɓe fuɗɗi hulde e miññude ɓe goni toon balɗe 15 eɓe dentina kono tawi ko yimɓe tato joguiɓe konngol wuro ngo ɓe ngalano ɗon ɓen garti ɓe tawi Mouhammad mo jame kisal goni e mum e Zeydi ina mbaɗi lanque ina mbaɗi lanku yimɓe ina ketto ɓe ketti haɓe paami ko haalata ko gadiɗo haalde mabɓe o wi oɗo yataw wujjani bagui danejo gonɗo e Kaaba o ina doogui ara joni wiya ko nulaɗo dental ngal jaali ɗiɗaɓo o wi tawi Allah dañani hay goto goɗɗo mo nuli ko wona oɗo ɓe jaali taraɓo o ne wi min dey so tawi ko nulaɗo Allah mi famɗiri haaldude makko ni saka yeddudemo kono so tawi o nulaka o fenat mi famɗinta hooram e haaldude makko koni woni ɓe jaɓɓoraki ɓe peewal ɓe gurti suhaɓe wuro ngo fuyɓe bonɓe needi e fiida mo ɓe piimo kaaƴe waɗi nanguɓe mo ina kogga mo ɓe ina kuɗa ɓe ina ƴattomo ko Zeydi etoto falanade mo kaaƴe garoje ɗe Zeydi hoore mum heela nulaɗo Allah one ɓe pi ɗum kaaƴe koyɗe haɗe ɗeeɗi ɗe celti ƴiƴam gueno faburiɓe nannude ɓe e nokku mbaɗɗo heedo ɗo suhaɓe ɓe mbawataɓe heɓde ɓe ɗuhi ɗon e less leɗɗe ɓuuɓɗe wiyama ko yahuɗe en honnoɓe e wuro ngo ɓe jeyɗo ɓe ɗuhinoɗo wiyama wonde Utba e Sayba hono makkanaɓe ɓe ina joguino toon guese ko hen ɓe ɗuhi ko wawi hen wonde foof
koye ɗen gese ɗe duhi so yahuɗen ko ɗum ɓuri nannade jeyno ɗon ƴefti ɓesnoje totti maccungel mumen en wiye Abdas mbi ɗum ya dokka oye arabe biɗo ko nulaɗo Allah yo ñaam nden Abdas ari totti mo ɓesnoje ɗe nulaɗo Allah o ɓami hen ɓesnore o ɓolti ɗum o wi bisimillahi o waɗi hunuko Abdas wi mo ijjam bisimillahi de mbiɗa ɗum haalatake ɗo Muhammad wi mo holto jeyɗa Abdas jaabi wi jeyami ko Naynun Nanif Muhammad mo jame kisal ngoni mun wi Naynun ko toon gorko moƴƴo o jeeya jeeyeteɗo Yunus ɓi Matta Abdas wi holto ganduɗa Yunus Muhammad wi ko musidɗam ko nulaɗo Allah no amni Abdas urni juuɗe makko ɗe ɓoosi koyɗe makko ɗe wi holino diine ɗe natirte Muhammad wi mo a settoto dewteɗo ala e gonga so wona Allah cettoɗa Muhammadu ko maccuɗo Allah ko nulaɗo mum Abdas gonɗinimo jaaɓi Allah naati e diine makko ɗe so nanannoɗo hunde emo nanotan ɗum jiidi hunde nde ina hani nanannoɗo nde o ado hettinde ɗon ɗo ɓe foftotono tan ha Jibril ari ina addi e malayika goɗɗo wi nulaɗo Allah Allah yamiri yo oɗo fus wuro ngo yo fus wuro ɗayf ngo beele beltoɗa sa jaaɓi ko ɗum addimo ɗayif ko kaaje mawɗe taari ɗum so yamiri joni ngo laato nda joni nulaɗo Allah hono Muhammad mo jami kisal ngoni mumo wi e jomam mi woytimama lefɗugolam e donkugolam famminde ɓeɗo yimɓe ɗayif e yan juurmotoɗo jaafotoɗo ka jomam lefɗuɓe ka jomam mi ala goɗɗo mo mbiɗa yoyto so wona an sa metti nananimi e ko donkumi jabnudeɓe walla famnudeɓe haala maka nulal maɗa ngal min dey to banggam koɓe mbaɗimi ko mi yaafimiɓe saabu ɓe ganda ko ni woni ɗayif daɗi e tamande sattude jogornode tamede tan firto gila e daddude ɓe goni ɗon ha gañande mabɓe ɓuuɓi ɓe kirdi fatude Makka e ngu jillu balɗe 15 ko koyɗe kelɗe e koyɗe ɗeeɗiɗe tan ɓe keeɓi toon so wonano tuubgol Abdas ɓe gartata ko soyɓe ngal ɗo damal ko ñokkindu jinneji e lawol mabɓe eɓe garta ɓe gari ha ɗo caɗgol Nahla hakkude Makka e Ɗayif ɗo ɓe tiiɓi wallinde Muhammad waɗi suudu didol no yeru mbeɗu wi yo Zeydu naat nder oto yaltu ko wawi wonde foof noon Zeydi naati toon Muhammadu jonci woni e julde ina janggo Qur'ana dande dow nden ɓooyi Zeydi nani dille kewɗe yiiɗi yaltude ƴeewa kono konngol Muhammadu hoto yaltugol halimo yaltude ndiwri ina tello ndi tello ha Zeydi natti nande dande nulaɗo Allah nden weeti Zeydi siftini Muhammad wi hanki mi nani dille kewɗe ha ɗemmi yaltude diidol ngol mi ara ƴewde so tawi koye jaam gonɗa kono konngol maɗa yomi heddo nder maggol halimi yaltude Muhammad wimo nafi nda yaltani sa yaltino ko nanɗa ina dillo ko leftuma
ɗen dille ko jinneji garno heɗade jangde nde ɗi gummi koto Irak ɗo wiite Nasibi wuro Sara Musul. ko heewi haalama e limre mabɓe, wiyama ko ɓe 173, wiyama ko 70 e ko way noon. kono ari kadi ko ɓeeɗo walla ɗiɗo jinneji jeeɗiɗo gonno, hono Hasa, Masa, Sad, Nas, Hasim, Ansa e Adjam. ɓurana ina haalti ñukkude majji e simore 72 simore jinneji. e inde Allah jurmotoɗo jaafotoɗo, Allah wi mi huncanama wonde limre jinneji wertino noppi ina keɗo caggal ɗum ɓe mbi e gonga min nani taro hawnigo ɗo wowo e peewal, min gonɗinigo te min ndendinta hay goro e joomi amen. Allah gonɗi. caggal ɗum ɗo ɗi kooti waɗi saaha ɗi garti tawde nulaɗo to Medina, e ɗi gardi e koreji majji goɗɗi ɗon ɗi pottiti e nulaɗo mo jamme kisal goni mumo to carngol jinneji ro. ɓe gandodiri e makko o andini ɗe gueɗe diine o ɗe o heeɓi andude. nden Zeydi e jaadiɗo mumo garti ha ɗo hayre Hira ɗo, Mouhammad nuli Zeydi wuro gam dañande ɗum defo. ko Abou Dalib definomo, on sankimo, te ko Abou Lahab lomti e jappere nde, te ko gaño peñƴo. Zeydi ari e Allah Ahnas, on sali, o ɓenni e Sohayla, on sali. Zeydi huuli fayi. so Mouhammad ala defo, joni juuɗe añɓe ɓe mema ɗum, te suudu mumen ko feccindu, tawi kadi mawɗo mayru ko gaño. Zeydi ɓenni to Mosam o waytani ɗum. Mosam noddi suudu mumen fof andiniɓe, felliti defade Mouhammad. yimɓe suudu ndu fof jaɓanimo, kala memɗo defaɗo makko min mema ɗumen ne. Mosam fayto kaaboto yeyni ɗum dande dow. Zeydi fari to wimboro addoyde nulaɗo Allah o. Mouhammad yo jamme kisal goni mum ari ɗo kaabo ɗo, wangi faati galle. Mouhammad dañi defo, jokki waajuji mum e nder wuro ngo. o wonti ɗon dumunno kurɗo fodde duuɓi 2. joni garen e roñgo ngo e safo ngo, woni rojrede mo. definoɓe Mouhammad cankinoma, o ɗanninoma ɗayif gam dañde koyna ɓeyda e tamande julɓe wonɓe Makka nde. eɗen gandi no ngal ɗan ngal jooti. joni o koye tekkere Mosam ɗi adi en e landa mumen o jooɗi. jamma gooro tawi yimɓe ndecci jammini ha damar galle mabɓe honga. nde o ari humpitade holi o garɗo o saaha joni, o tawi ko sehil makko Maleyka oya hono Jibril. on wimo Allah wi ya artu mum e jamma he, o muga. holno ɗum amnorto, holi noon? Maleyka o wimo mi anda holi noon, kono ko joni e jamma he. Mouhammad fayto kaaboto ɗon maleykaji tawimo ɗon ceeki becce ɗe, ko wonno hen ko bonnar ko fof itta caggal sekande adande nde.
o loosi o juuli e diine annabi Ibrahima. Jibril arti ina addi daba hono Burak. O daba seɓi mbabba seeɗa jaasi puccu. Muhammad nulaaɗo Allah o ndaygu e ndaygu geno sewnde e yeewende geno notoyima noddangu geno walla fayi e notoyade geno. O watti conci makko daneeji tal o fawi hen jallaba makko. Burak ko daba kawniɗo ina waɗi koyɗe 16 e bibje 600. kala ɗo gite ɗe ji ko ɗon kolce ɗe jaɓɓata. Kono ko Jibrilu ɓuri yawde sibu ko kañum ardotoɓe no hollaɓe lawol. Nden Muhammad heblima o fayi e waɗɗade. ɗon daba o holli fiddede o ronki waɗɗade. Malayika o hono Jibrilu namdi sababu daba o jaabi, mbiɗa yiɗi minne dañde ko mboɗo wasoro dabaji fof. Ko min Ibrahima woɗɗino nde nawata ɓesgu mum to jeerende fo e tedduɓe hewɓe. Minne mboɗo yiɗi janngo laakara mi wasa wontude leydi no dabaji fof ni naata aljanna. Malayika o wi ko woni jettaɗo, so wonano kanko Adama e Hawwa godata saka Ibrahima. Muhammadu jaɗi ñagude Burak nadde aljanna. Ni woni daba o jufi koyɗe mum yeeso werti bibje. Muhammad jooɗi hen. Daba o weddimo e dow keeci mum. ɓe naayi ɓe jeehi majangu yitere. Malayika o wi yo tello o waɗa darɗe 2. o telli o waɗi darɗe 2 ɓe jokki. ɓe jeehi leƴƴande wonde o wimo kadi yo waɗ darɗe 2 o juuliɗe. nde ɓe mbaɗi majangu yitere wonde kadi o tellinira wadde darɗe 2 lawol tataɓol. ɓe nani haccango mawgo sattungo. ɓe nani noddango debbo nayejo. ɓe nootaki. yimɓe hewɓe noddimo. nulaɗo o nooti. ɓe calmitimo. ɓe calminimo o salmitiɓe. o nani noddango mawgo o nootaki. ɓe jetti baytal muqaddasi. ɓe jippi ɗo juulirde ɗo masjidil aqsa, juulirde woɗɗude nde. ɓe kabbi ɗon daba o ɗo nulaɓe adinoɓe ɓe kabbanno dabaji mumen ɗo. ɓe mbaɗi darɗe 2. Jibrilu addi ñamde e yarde. Muhammad wimo hade men wadde goɗɗum haalanam ko mbaɗɗen e lawol ko woni. Malayika o wimo ɗo jippiɗa adan ɗo no wayi. nulaɗo wimo ɗon ko nokku ɓaljol mbaɗɗo lugge leɗɗe tamoroje ina hen. Jibrilu wimo ɗon woni wendu e beeli aljanna gonɗi e aduna. ɗon ko Madinatul Munawwara. ɗo garata sa feri. ɗon koɗata. ɗon duttorɗa e joome. ɗon gummittuɗa. mbimi yaha waɗ darɗe 2 calmina nokku o hade maɗa ferde. Muhammad wimo nokku ɗimmo ina ranwi no haynande haalis danejo. omo laaɓi cer kono ko nokku ñaargo. Jibrilu wimo ɗon ko nokku nulaɗo Allah Soyibu. ɗon Moussa tawnomo yo jaam e kisalla goni e mabɓe. mbimi ya salminir nokku o darɗe 2. nulaɗo o jokki wi nokku tataɓo o ko nokku baɗo no wasorde nayyi ni. Jibril wimo ɗon ko nulaɗo Allah ko ɗon nulaɗo Allah o jibina hono annabi Isa. mbimi ya salminir on nokkune darde 2.
Muhammad wimo mi nani noddango mawngo mi jaabaki. Jibril wimo nafinde a jaabaki ko Iblis wonno e noddudema sa jaabinomo leñol maɗa fof notomo caggal ma murta goppo diine de. Nulaɗo jokki wi mi nani noddango lefndu mi jaabaki kadi. Malayko wi ko debbo nayejo tuggiɗo o, ko debbo nayejo tuggiɗo wi o ko aduna sa norinoma leñol maɗa fof notomo caggal ma leñol maɗa ɗacca lakara nangga e aduna. Muhammad wi mi nani ha cango sattugo. Jibril wimo ko wotere e kaaƴe jeyge dunkittoneɗe ɗe. Hen wotere ina duñono gila e duuɓi 4 ko joni yetti luggeyki less. Caggal ɗum ɗo Jibrilu addanimo ko ñamate e ko yarate. Wiyama ko leggi 70, wiyama ko temedde 7, wiyama ko temedere, wiyama ko ujunere. Ko heewi haalama e ngal ɗo ɗanngal. Won winduɓe hen defte tawa koye maggal tan jumpi. Ko wawi hen wonde fof o addi ko ina itta heega e ɗomka. Kono Muhammad ɗami tan ko kosam ɗam, o ɗacci ndiyam ɗam e konjam ɗam. Hay kosam ɗam o jaɓani yarde kanjam fof o heddi hen. Jibril wimo sa yarino kosam ɗam, sa yarino ɗam kanjam fof hay goto e leñol maɗa ngol sumata. Muhammad yiɗino jokkidde kono tawi windoɓe ɓe bindi. Ɗon ɗo Yerusalem ɗo ɗo juulirde Al Aqsa ɗo nulaɓe Allah ɓe fof tawimo ɗon. Gila e baba Adama ha Isa fodde 124 annabi. Kamɓe fof Muhammadu julniɓe darɗe 2 e diina Ibrahima. Ɓe jewtidi ɗon ko juuri ko faati e moƴƴere Allah waɗini ɓe. E nder ɗeɗo 124 annabi Allah suɓi hen 313 woni ɓurɓe ƴellitade. E nder ɗeɗo kadi o suɓi hen 104 ɓurɓe ɓadade mo. O sukki e ɓeɗo kadi ne joyo jagge makko. Ɓen goni Nuhu, Ibrahima, Musa, Isa e Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. E nder ɓeɗo joyo ko Muhammad mo jamme kisal goni e mum o woni kohowo, woni duhol tuuba. Ko kanko woni damal windere coktirgal yurmede ngal. Nde ɓe jewtidi nulaɓe ɓe paati nokkuji mumen. Muhammad fayi e safa ngo. Hayre mawde ina ɗon ɗo juulirde ɗo o yebbi e mayre ngam faade dow. Hayre nde ƴesti yidde rewde e makko o ruttinde. Beele ko Jibrilu jokki nawdemo dow kam tan. Wiyama ko Mika'ilu addimo ha asman gadano. Ɓe kongi damal ngal uddita ɓe tawi ɗon baba Adama ina falto pittali. So hawri e moƴƴuru o waɗa banggue ñaamo o jala, so hawri e bondu o waɗa banggue nano o woya. Ɓe jabbimo, ɓe belni, ɓe jirwini, ɓe mbaɗi sappeji o julniɓe darde 2 e diine annabi Ibrahima mo jamme kisal goni e mum. Asrafilu ɓamimo ha asman ɗimmo, sembe mum gasi. Ɓe kongi damal ɓe uddita, ɓe jaɓɓora gaasi belɗi e liita jaɗuɗe. Ɓe tawi ɗon ko annabi Allah Isa e dendiraɓe mum ɗiɗo nulaɓe Allah hono Yaya e Zakariya. Ɓe juuli darɗe 2. Caggal Asrafilu ko Azrailu ɓamimo ha asaman 3 ɗijo sembe mum ne gasi. Ɓe kongi damal ngal uddita, ɓe jaɓɓora gaasi belɗi e liiti. Ɓe tawi ɗon ko annabi Allah Yusuf.
ɓe njuuldi ko ɗon ɓe tawi Yakuba yo jam e kisal ngoni e maɓɓe kamɓe fof. Malikaji ina mbiye Dajajil ɓamimo ha asamanu nayɓo sembe mumen gasi ɓe kongi damal ɓe uddita ɓe jaɓɓora jinsodiral liite gaasi belɗi ɓe tawi ɗon ko Idrissa ɓe njuuldi darɗe ɗiɗi. Malikaji ene mbiye Kurbiyin ɓamimo ha asaman nayɓo sembe mumen gasi ɓe kongi damal ɓe uddita ɓe jaɓɓora Jilibas ɓe jaɓɓora gaciran ɓe tawi ɗon gorko moƴƴo mbaadi danejo sukundu mawɗo waare on woni Haruna mawnum Moussa ɓe fondi gori ɓe njuuldi darɗe ɗiɗi ɓe jowti ha asaman joya ɓiijo e sembe malikaji ɓe kongi ɓe uddita ɓe jaɓɓora Jili Gaba gori ponda ɓe njuuldi darɗe ɗiɗi ɗon woni ɗon ko Moussa alayhi salatu wassalam ɓe jewti e sembe malikaji ha asaman jeeɗiɗijo ɓe kongi damal ngal uddita ɓe tawi ɗon ko Baba Ibrahima annabi Allah sehil Allah o omo ɓaggi e Baytul Mamour ñalawma fof fodde 100 ujunere malayka ina ngara wangade e mayu te kala malayka garɗo artata ɓe jaɓɓora Jili Gaba ɓe pondi gori o julni ɓe darɗe ɗiɗi Jibrilu ɓamimo e sembe mum ha jaaɓi ha tirdi hono Sidratul Muntaha sembe mum gasi jooɗi. Muhammad wimo ijam koɗo en jettima. Jibril wimo ala koye an ɓennu min ko ɗo sembamma kaaɗi somi diwi ɗo tan mi tayat. Muhammad wimo sehilam ko ni mbattami. Malayka o wimo ko ngaranmi mbiɗa wima Allah wi ko fof mi meeɗani yiide Allah ko ɗo tan yamirore tawatami mi addanma moni amen fof wonɗo haɗata ɓennu an e o sifa malikaji telludi e gangu newal manam jooɗorde mawde ɗande mbimo yo jooɗo hen o jooɗi ngal ɓamti ɓe naati niɓɓere ɗanngal ngal duuɓi 105 ɓe pecciti ngal ɓe naddi e malikaji goɗɗi e ndaygu mawngu e ɗanngal ngal duuɓi 105 ɓe ɓenni ɓe tacci wirngalluji goɗɗi kewɗi googuji wirngallu fof ɗanngal mum ko duuɓi 105 ɓe tacciti ardul simsima leydi ndi meeɗani wofere Allah omo jokki lawol to dow ala less ala leydi ala asaman ala jamma ala ñalawma ala sifotako o sikki o majji o yewama o nani sawto walla wawlago hono wawlago musidɗo makko Aboubacry sehil makko oya o miiji Aboubacry ari yo nokku Allah wimo ala Aboubacry arata ɗo mo wona Aboubacry arata ɗo kono ko kanko ɓuri yiddema e wonɓe to e leydi ɓe fof mbaɗmi malayka nandinmi daaɗe mabɓe beele omo yehruma ɓeydo ɓadade mi an kiɗam ni woni Mouhammad Abouri to dande nde heedito gangunewal telli o jooɗi hen ngal ƴelliti ɗum addimo e suudu teddungal o faami ko ɗum suudu walla yeru suudu o yiɗi ɓortude paɗe makko dande wimo yaɓɓir paɗe maɗe o naati o jooɗi o hofi Allah wimo a yi kam Muhammad wimo mi yima e gueɗe ɓerdam
kono gite hoore jiyatama Allah wi mo sifami Muhammad wi mbiɗa wawi sifade ma ɓerdam dañ wiyama ngeno memimo e balabe ha heñere makko ɓuuɓi te andinimo kala hunde wiyama ko nde o sakki e less danki danki al arsi nde o hoyniki ɗon tan toɓɓere ndiyam toɓɓiti naati hunuko makko o andina kala gande ha dargal ko Allah laaɓa caggal ɗum ngeno ɓami nangue waɗinimo e nofru ñamru ɓami lewru waɗinimo e nofru nanoru o nani koɗi bindoji podoji ɗi e o sifa o ɓadorima jomiko no wiiri ni e simore capanɗe 5 hono hoodere e inde Allah jurmotoɗo jafotoɗo o mi wondiri hoodere so nde wuurima walla so nde soyɗiti jaadiɗo moon o majjani te majjinaka tawi hay hunde haaldata saabu welemma ɗum wona so wona huncu hono wahyu longinagu ngo Jibrilu jangguinimo joom sembe o ceebɗo ko nden o feeñanimo e mbadi makko malekari ndi nden tawi omo woni to wiwango mawgo to caggal ɗum o ɓattiti kadi o telli ko ɓuri ɗon lesɗude o waadi e mum o waadi e jomiko no jagge ɗiɗi e laañal ni walla ko ɓuri ɗum ɓadade o andini jiyaɗo makko ko andini ɗum ko ɓernde nde senani e ko yiiko beele on jeddanmo ko yiiko ndenne dey o yiimo hono malayika o e tellorde wonde sara sidratul muntaha sara mum sardiŋe mawa e saha mo hesɗitirde nde huura ko huurino e makko ko jeygol ngol worani ɓurtani o yii no moƴƴi hunde e kawniɗe jomiko Allah gonga ko waɗi toon ko jiɗɗen humpitade ina heewi kono neɗɗo taga ko looɗo tawi ni wala kattanɗe men wawde ɗum famde ina heewi ko haala hen ina heewi ko luura hen ina heewi ko nandira hen ko Allah tan andi ko wonno eno wonirno yo Allah andinen ko nafata hen amin holi ko o koolaɗo hono nulaɗo Allah o mo jaame kisal gonoyi mum addoyno e ngal ɗanngal musgal lobbinigal lollugal ngo deeyo giɗo e giɗo ɗo hay hendu hay tagore wotere tawaka tawtoraka noddaka ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katten hamen wonde so Allah jaaɓi jokken caggal no jiruɗen ni caggal jam royrede mo ɗum noon Allah jarama on jarama